Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal jettuɗen Allah en juurima Hammadou Thioubadou ɓurɗo windede en jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasila men Nouridine Hammadou Aliou Ray en jetti Allah kadi tawto dokkuɗen tawtorede rawane hokken kadi tawtorede hikka son ji oɗo environnement oɗon gandi eɗen e Fouta e Kumbaro gonɗen Fouta noon gonɗen koye nder Tooro so wiyama Tooro gonɗen tigui koye nder Halayɓe so wiyama Halayɓe noon eɗen e wuuro tigui ne wiye Daara e Halayɓe so wiyama Daara e Halayɓe tigui anda ko wuuro Gandal ko wuuro o nesu ko wuura kadi mo ganduɗa ko histoire uji mawɗi mawɗi nani hen kono hande eɗen ɗo e nder Madina Baye eɗen e galle Cheikh Nouridine Hammadou Aliou Rahy so wiyama Cheikh Nouridine noon ko Muqaddam Baye mo ganduɗa woni to e Gabon waɗi toon ko ganduɗa ene famɗi julɗo ko waɗi toon tumni toon hewɓe kadi nehi toon hewɓe artiri kadi hewɓe e nder l'islam kono kadi arti ɗo e nder leydi muɗum Sénégal guila e Dakar lamorgo leydi Sénégal ha ɗo e nder Fouta ƴetti suhaɓe salinoɓe artiri ɗumen e nder dinde l'islam waɗi ɗumen tigui almuɓe Cheikh Tidiane kono noon kadi ƴetti kadi mawɓe kadi woñunoɓe kadi feniti ɗumen tawi kadi fewɓe kadi ɓeydima kadi fewnir ɗumen ɗum noon hande eɗen ɗo hande noon adden ɗo ko mawludul nabi sallllahu alayhi wa sallam kono noon eɗen gandi wadde ko jamma ɓurnaɗo wirdere woni nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kono noon gasata sona naten nder galle o min kollo on Madina Baye ko noon tigui min kollo on tigui almuɓe Cheikh Nouridine ummiɓe partout dans le monde arɓe hawrude oɗo jamma e oɗo ñalawma hande ɓurnaɗo windere mo gonɗen eɗen ɗo gondi e debbo biteɗo Mariame Diakate mo ganduɗa ummi ko ha to e Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie arde hawlude mawludo o kono noon gasata sona mbiyeɗen mo micro men calminen mo Mariame Diakate ñu ngi lay nuyu maa ngi leen di fay Mariame Diakate mun nañu xam ne lan moo la jógloo Nouakchott ba fii parce que ñëpp xam nañu Nouakchott sori na Daara nga ñëw ba fii pour fekkeewu guddi tey gi. waaw maa ngi sant yàlla bu baax di leen nuyu di gërëm ñëpp di kontaan bu baax ci Cheikh Nourou parce que sama tonton la sama papa la voilà mës naa fi ñëw nag bu dul gàmmu mais yàgg naa dégg gàmmu bi et puis ma ñëwoon tey pour la première fois fekkee gàmmu découvrir aussi loo xam ni musuma ko woon xam. mun nañu xam ne loo découvrir fii tey ak loo fi gis parce que ñëpp xam nañu suñu neewee gàmmu rek day yaatu ñuy gàmmu dañoo bari ñi dañuy gàmmu Kaolack ñi gàmmu Dakar ñi dañu gàmmu partout dans le monde même fii ci Fouta dëkk boo ñu am na gàmmu mais loo fi gis tey li nga xam ne gisoo ko feneen. En fait man. C'est la première fois en fait mais assister genre qui événement yu mel nii parce que man naar la donc si sama culture du mu ñu fêter genre fête yi mais vraiment li ma gis tey li j'étais émue ce matin bu muy def discours aussi suba dama doon jooy voilà parce que dama yëg benn sensation lu vraiment am na lu ma yëg lu ma musul woon yëg voilà que je pense yàlla nañu yàlla may gudd fan ak wér que ça ne sera pas sama dernière gàmmu inchallah eɗen gondi ɗo e la grande diva mo ganduɗa hande wattaki présenté e Pulago on woni Safoura Sow sen mbi Safoura noon ma haqqillaji foof jaaha to dingiral fulɓe kono noon ma haqqillaji foof jaaha to RTS wadde noon ko hande kanko kawruɗen ɗo eɗen gandi ko ɓiɗɗo galle o Safoura min calminma min juurimama eyyi miñiraguillam mi salmitima mi juurimama mi weltanimama kadi no fewi Safoura emin mbawi andude holko adduma ɗo par ce que emin gandi minen foof hande jooɗiɗa ko ha to Matam ha Daara Halayɓe ne woɗɗi to gumbiɗa ha jettiɗa ɗo wonto birtoɗa ha heewi kono holko adduma ɗo e Daara Halayɓe pour gammude ɗo. eyyi min kam arde mi Daara Halayɓe way kono ina wayno wona événement par ce que mi jonta ko lewru mi koygalam fawaki ɗo henna heddi noon so woni kadi anniversaire Rasul sallallahu alaihi wasallam en gowi kadi arde ɗo kadi jiidiren bandiraɓe meɗen ɓe mbayruɗen yidirde e wona jokkere en ɗam min jiyan ceerno men kadi ndendene mum ñalawma walla ndendene mum jamma o kono arde ɗo Daara Halayɓe kam wona événement par ce que presque pratiquement ko ɗo tan ko ɗum min sa yiyani kam tan somi majji tan sa ari Daara yitatam ɗum kam gandum hen andi en tant que jeydiyanke mo ganduɗa ko jahowo partout dans le monde par ce que wiyama tan jeydiyanke ko jahowo en waɗa découvrir fof ko jiiɗa ɗo e Daara ko ganduɗa so tawi a naati ɗo tan peut être haqqille ma wonta e Fouta kadi holno jiiɗa déroulement ñalawma o haade jamma o yettade ɗo e galle Cheikh Nouridine. eyyi mbiɗa wawi lomtade woɗɓe ɓe ganduɗa ɓe gowani arɗo walla ko golɗo laalu gaari ɗo ɓe mbiyata tan c'est impressionnant no tubakoɓe mbiyata ni sa naati galle o tan mbiɗa sikki enen foof ko neɗɗo woni
ko wowi yiide ko fof gummiɗo Dakar kam wiyata ko yiyata galle jooɗo walla yiyata ko yooɗi walla yiyata leɗɗe walla yiyata mahante jooɗi kono sa naati ɗo kam mbiɗa andi ma wonko wanma impressionné taw kadi ko positivement taw wona négativement min jiiɗo galle ko galle Allah galle almuɓe machallah ko galle yimɓe fof kono min jiiɗo kadi ko ganduɗa ko so tawi goto fof ma miijo min de somi heeɓino mbiɗa yiiɗi wadde ko wayni mbiɗa yiiɗi wade ndani walla mbiɗa yiiɗi vraiment bandam joguiɗo ko o jogui ko walla gabbiɗo hen waɗa ko wayni par ce que wona ko yiyande woni ɗo ko kuccam woni ɗo henne wona jawdi ndi ala ko méthode ko organisation ko mode de vie ko vraiment ko juɓɓudi ndi ganduɗa ndi wona to jaaɗa foof jiiya ɗum surtout e nder Fouta. A jarama Seydi Kane emin gandi emin kewi hawrude ma Seydi Sow emin gandi emin kawri hawrude ma hitande foof aɗa hawre ɗo ɗum noon wadde kala ko kalɗa ɗo ko hunde tigui sellude wonko kalɗa e Cheikh Nourou kono noon mi jiiɗi seeɗa kalna par ce que min gandi ka neɗɗo ganduɗomo tigui kalna min seeɗa connexion makko gonɗo hakkude makko e sukaɓeɓe par ce que eɗen joomu jogui almuɓe mawɓe ko gonga kono eɗen jii sukaɓe ne kewi rewde caggal makko holko addi oɗon connexion Safoura Sow. eɗen gandi kanko Cheikh Nour machallah ko gandu ko ɓi gandu ko fuutanki goto fof andi ɓi fuutanki fof wasa fof wonɗo nokki wasa wonɗo jubbi eɗen gandi kadi ko almuɗo Cheikh Baye Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu eɗen gandi onne wonno combat muɗum huccinno koye sukaɓe nde wonno ko sukaɓe ɓuuri tidde koye sukaɓe ɓuuri wurde cukagu donc ɓuuri wawde peut être woɗɗade ko wiyete gueɗe Allah kono kanko wonno ko pellowo jihadi ko on tranche on ɗum woni cible makko ko ɓen ɓuuri huccidde aɗa andi mawɗo kam dañƴo 40 ans fay dow kam on weeɓe yewtidde eyyi kono cuholi tokosel dañƴo 15 ans ha 20 ans ha 30 ans on kañum ko on ɓuuri sadde haaldude kanko noon Allah hokkimo ko ɓen ɓuuri wawde haaldude ɓen ɓuuri wawde yewtide ɓen kadi ɓuuri wawde famdemo kadi kanko nomo faami ɓen kadi omo andi to rewdata e mabɓe haw heɓaɓe sa tawa dugo ala haare ala ɗum Allah hokkimo ɗum ɗon machallah sukaɓe no korsinimo no jiiɗimo no gandi kadi vraiment ko so ndewi kadi ko yamirta ɗumen ko nafoore mere e wonan ɗumen hen. aɗen ɗo tawimo e galle ba makko en mbiyata ni galle ceerno makko tan ko galle ba makko taw o ɓiɗɗo galle o kono kadi ko galle tigui ceerno makko wadde noon ko galle mo andi tigui Nikel ña min calminima min juurimama ɗo e Daara Halayɓe. salamar mi salmini bandiraɓe foof télévision mo gandanɗa hoorema woni Pindi TV ko ya Pindi kam hanti gasni golle enen ɗo Daara Halayɓe wuro tani men Alaji Mamadou Moussa Ly ɗo kadi gonnen ɗo kadi ko galle ceerno Hammad Aliou so mi ceerno Hammad Aliou ko ceerno Hammad Djibini Nourou Hammad ko hunde nde gandanɗa hoorema wonde fayida hitande foof enen pottoɗo e jaam e kisal e jamma mo gandanɗa hoorema ko jamma Seydina Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam tawno ko waktu o yonti bandiraɓe fof no ummo e dunde baba Adama nde ala ko addata ɗumen sona kadi ɗo galle Cheikh Nourou ɗo sa ƴeewi hande aduna o fof fottiɗo leyɗele ɗe fof pottiɗo salamata gueɗo leydi men Sénégal ɗo Mauritanie ɗo Libreville Gabon ɗo Congo Brazzaville ɗo Kinshasa ɗo Paris la France ɗo États-Unis d'Amérique ha ɗo gandanɗa hoorema ɗo leydi Mali ɗo soyno banam debbo Marta Linda kono noon sa ko mbiruɗa ni anni darde ma ne tiiɗen hitande foof aran mbaɗa ko mawni e gueɗe Cheikh Mahamadou Nouroul Dini tawno ceerno Nourou ko bamma e bam e konko ɗum noon so woni hunde nde gandanɗa hoorema nde ɗon darde kadi ko darde wande fayida machallah. A jarama Seydi Niang aɗan ɗo e galle Cheikh gonnen ɗo koye ñalawma eɗen kuccani jamma kono wonko jiiɗen ɗo holno jiiruɗa préparation e jonde yimɓeɓe e nde yimɓeɓe gummi woni no mbiɗani eɓen gummi caggal leydi ɓen gummi partout dans le monde eɗen gari ɗo e Daara Halayɓe kono nde eɗen gandi so wiyama gammu tan ene yaaji galleji ɗi ne keewi guure ɗe foof ne gamma kono holko jiiɗa ɗo ko ganduɗa serani jiiya ɗum e guure goɗɗe ɗe en tant que gammu. eyyi aɗa andi gueɗe ɗiɗi no woodi hen ceerno Nourou ko tubako wiyata ko jogui valeur ajoutée Allah hokkimo pinal mo rennogal ha hande mo reeni ɗum o ɗannimma won duuɓi 3 ɗe gandanɗa hoorema ɗo Libreville Gabon ɗo konko idi maade juma o tubni ujuñaji 7 yimɓe watti ɗumen julɓe kono noon oɗon ani honko Allah pinal ngal Allah hokki ɗum hande sa ƴeewi hande ɗo Daara Halayɓe ko mahi ɗo ko ɗo hande ko waɗi ko ɗo e Madina Baye ko hunde nde gandanɗa hoorema wande fayida kono noon no mbiruɗa ni waktu ko yonti Cheikh Nour hakkude 17h e 18h e 19h ha 20h ha 21h ko wonata gandanɗa hoorema ko conférence
conférence duttinowo yimɓe ɓe Allah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam e Cheikhna Ahmad Tidiane Sy radiyallahu ta'ala anhu e Mawlana Cheikh Ibrahima Niass kono sa ƴeewi ɗum ɗon fof no mbiruɗa ni Ceerno Nour woni gueɗal ngal Allah hokki ɗum Allah hokkimo woni gando arande mi miiɗi haalde hunde wotere waaji goto ñan hen o yi kam nikke rutta e haala ka mbimi Ceerno Nour ƴettata ko ɓakkere watta ɗum hayre o ƴetta hayre o watta ɗum kanŋe mo gandanɗa hoorema ko jiyaɗo Allah ligginiɗo Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ligginiɗo Cheikhna Ahmad Tidiane Sy radiyallahu ta'ala anhu minen foof Ceerno Nour to amen koye are car rapide amen jooɗi amen jagde koye amen o ƴetti amen koye are car rapide o nawi amen salon d'honneur eyyi ɗum noon wonɗo men gonno ɗo min jetti Allah jihnaɓe jibinɓe amen ɓe kono noon ko jihnaɗo ma jibini mama ha paari a yettiri ɗum Allah a yiyani yumma a yiyani bamba a jañi gonanɗomo yummo wonanma baba wonanma ceerno ma wonanma wasilo ma wonanma kadi hakkude ma e jomiraɗo subhanahu wa taala aɗani min gueɗe ɗiɗi mbiɗa haala ɗum e aduna min ko goto jaknimi e aduna ko Cheikh Nour saabu ko Cheikh yiiɗi ko ɗum min jiiɗi ko Cheikh yiiɗa ko min jiiɗa ko Cheikh yiiɗi ko ɗum min jiiɗi ko Cheikh yiiɗa ko minen min jiiɗa saabu alama men jañitana Cheikh Mouhamadou Nourul Dini Sall so yi alo ko ɗum ɗo min cohli ɗo men mbawi rewde fof mamen ƴeew ko sohli ko tawno minen kala komin cohluno ko konko waɗi ɗum ko minen joguinimo ñamani momin joɓatamo kono noon hande sa ƴeewi hande programme o no wayni organisation o yimɓe nan ñaama nana jara fof ene waɗa organisé ɗum noon kadi ko hunde nde gandanɗa hoorema salamat ko wande fayida kadi Ceerno Nour ko moƴƴo Cheikh Nour so mbiɗa haala mum ni gasata min afam innirmi ko Cheikh Mouhamadou Nourul Dini Sall jañmi goɗɗo innirmi Ceerno Hammata Aliou Raky Hammadi kono noon Ceerno Nour woni hooram saabu noon hande ha yi ko no wayni hande oɗo ñalawma no wayni bandiraɓe goto fof nan wonde e deƴƴere mum kadi ko waktu o yonti jiyaɓe Allah ɓe aɗen joni janggo hande jammo aduna ma heew janggo ziyara o ma aduna heew kono ɗum foof jetten Allah tawno daara halayɓe woni ko ɗo ko hunde mawde e daara halayɓe woni ko ɗo ko hunde mawde machallah ñagoɗen Allah kadi yo Allah hokkumen kadi wattudnimo wuuri hitande foof enen pottoɗo e jaam e kisal e yaajede e teddugal ñagoɗen Allah kadi jomiraɗo subhanahu wa taala le futur président Amadou Ba Allah hokkamo leydi ndi kadi ya horma Allah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam e ɗum kadi amen ñaagui ɗum Allah e jamma Seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam neɗɗo fof jañi ko hoore mum duwonoɗa hoorema sa duwnima hoorema kay faye hoorema wallahi a jarama Seydi Niang namdalam cakkitingal e ma hol erago mbatta e sukaɓe wiyoɓe hami mawna mi tuuba walla hami mawna mi jaggo wirdu suko fota jaggude wirdu par ce que en jii ceerno no wayi sukaɓe no hol erago mbatta e sukaɓe heddiɓe paamani ha arde jabade e ɗum ganda l'islam walla wonde tijaniyanke walla ko heɓete kala ko wawi heɓede e gurdam ko cuka ko ɓuuri yoddude salamat ko kalɗa ko hunde wande fayida aɗa andi Allah jomiraɗo subhanahu wa taala neɗɗo yettirta Allah ko saabu Allah sa yettiri Allah saabu Allah wonanma Allah saabu dewal Allah sa yi ha jañi duuɓi capanɗe jeenayyi walla capanɗe jeeɗiɗi hadma tukkade ni ko haala aɗa hanti mongu naati neɗɗo Allah rewete ko guila e cukagu so Allah ɗo sohlumaɗo sa woni ha woni duuɓi capanɗe jeenayyi walla capanɗe jeeɗiɗi mbiya an aɗa rewa Allah Allah natti jogade ma haaju ceerno ndewata Allah guila aɗa yaare aɗa woni cukalel ndewa Allah jokka enɗam wirdu salatul fatihi kadi ɗum kadi ko ceerno Nour yiyata ko hatta neɗɗo yaari haaju mum mbirda subaka e kihiɗi hattama yaade haaju ma hattama liggade hattama wonde e gueɗe ma taw fof kadi koko jokki enɗam ɗum noon ko ñagade Allah jomiraɗo subhanahu wa taala minen sukaɓeɓe foof yo Allah ruttina amen e jomiraɗo subhanahu wa taala guila min mawnani saabu ko neɗɗo yiiɗi Allah guila ne woni cukalel sa mawni jahnatama ceerno Nour noon woni golle makko tan ko wallude yimɓeɓe ƴettude ɓerɗe ɗe waɗa hen Allah kadi ceerno Nour ene ƴetta ɓernde waɗa hen Allah taw haɓani ma ceerno Nour ene ƴetta ɓernde waɗa hen Allah taw dugdani ma ceerno Nour ene ƴetta ɓernde waɗa hen Allah taw haɓani ma ceerno Nour ene ƴetta ɓernde waɗa Allah waɗa e ma taw gandanɗa hoore ma taw foof koye deeƴre tawno konko sa yimo tan sa yimo jakka tan a yi Allah tawno konko foof ko jomiraɗo subhanahu wa taala tawno Allah jomiraɗo subhanahu wa taala yinde Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam o wi Allah ko nelaɗam kono ko maccuɗam kono noon kamɓe jiyaɓe Allah ɓe kamɓe joɗini ɗo Seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam komi kamɓe goni ambassadeur uji ɗi no Allah ƴetti ɗe nelaɗo neli ɗum nelaɗo ƴetti ko kamɓe foyiɓe hakkude e yimɓeɓe ɓe mbawa kadi rewnude yimɓe e lawol siratal mustaqim ɗum noon ko yettude Allah tan Allah kadi neɗɗo jañjan ko Allah ay sa jañi Allah a jakata
sa jañi Allah hulata sa jañi Allah fayata sa jañi Allah jakda e hoore ma no jour gol mbeɗa haalde Cheikh Mouhamadou Nourul Dini ceerno mo jangani lummo zatine mo jooɗaki e rokku mum duuni e hoore mum juguiɗe téléphone mum hakkude mum e joomum ya haabi ya balla ya rasulullahi oyi so neɗɗo accidi hoore mum e Allah oya hulata fayata saabu neɗɗo sa yina fayi tan accidani e hoore ma e Allah somi jooɗima hande mi yi hande Alpha Ba no foti kam hokkude ujunaje sappo somi jigui jikkam fof mi fawe Alpha mi yejiti Allah mbiɗa wawi arde galle Alpha mi tawa mbi Alpha yeehi port ɗum foof ene wawi hen wonde kono somi ƴetti jikkam mi fawe Allah mi fawe Alpha somi towimo ɗo jooɗi ɗo jikki ɗe iwata ɗum noon neɗɗo yettirta Allah ko saabu Allah enen ñagoɗen Allah yo Allah ɓoyno Cheikh Mouhamadou Nourul Dini Allah ɓoynam e guese men wonane darde salamata liggorɗa nde Pidi TV équipe o foof hitande foof a arat mbaɗa golle tiɗɗe golle jaƴƴe yaltine aduna fof yi ko Cheikh Mouhamadou Nourul Dini waɗata ko taw noon nanguirɗa ceerno ko bamma nanguirɗa ceerno ko jiknaɗo ma nanguirɗa ceerno ko hoore ma mbiɗa yiya gueɗe ɗiɗi ceerno woni ñalawma garowo mo andano Cheikh Nour e oɗo ñalawma nana ara ma jooɗo hitande ganduɗa jiiɗa yettadema yettakomo joɗoɗa lewru jiiɗa yettadema yettatamo gara balɗe jiiɗa yettadema yettatakomo kono minen kam en jetti Allah Allah hokki men Cheikh e oɗo waktu min ñagoto Allah jomiraɗo subhanahu wa taala kala ko woni moƴƴere Allah nani ɗo e oɗo galle ɗo woni Madina Baye ala fo ɗo Madina Baye woni leydi Sénégal e nder Fouta mo Allah waɗi ɗum so wona ɗo ɗo noon ko woni ko ɗo ko ɗo tan woni saabu ko Madina Baye gonɗo ɗo Mawlana Cheikh Ibrahima Niass o haali tan ko Allah e nelaɗo mum e Cheikh Ahmad Tidiane Sy radiyallahu ta'ala anhu Cheikh Mouhamadou Nourul Dini haali tan ko Allah e nelaɗo mum e Cheikh Ahmad Tidiane e Mawlana Cheikh Ibrahima Niass e wasila makko mo gandanɗa hoolema Cheikhna Cheikhul Khayr radiyallahu ta'ala anhu ko noon inen foof jetten Allah oɗo jiyaɗo Allah mo Allah hokki men o oɗo jiyaɗo Allah moƴƴo oɗo jiyaɗo Allah laaɓɗo oɗo jiyaɗo Allah joguiɗo fodde mum hakkude mum Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala tawno minen de min jetti Allah ay sa yi min mbayno men mbayni so neɗɗo yi amen fayida amen e almudu so neɗɗo yi amen yi hokku amen duwawo wona minen ɓe jiyata ko Cheikh Mouhamadou Nourul Dini e nder amen tawno ko nuuru waɗi amen komin goni ko aɗa nuuru konko waɗi amen komin goni ko so neɗɗo waɗima ko gonɗa ko waɗirima no gonirɗa ni ha gandanɗa hoorema kala jiiɗoma jogoye ma jikki so yima jakka tan andata oɗo de honko Allah waɗinimo ko waɗi ko noon salamata wona minen Allah jomiraɗo subhanahu wa taala e barqe jihnaɓe ɓe Allah rewni ɗum e Cheikh Mouhamadou Nourul Dini Sall min kay kala ganduɗomi sa yi kam a soynima kam a daari kam aɗa yenna e Allah nuuru naneyam kadi so wiyama nuuru tan gasne haalani tawno nuuru ko lumiére so wiyama lumiére noon hunde fof heeƴi hen ko yimɓe cohluno e andude e papa ko yimɓe cohluno e haala barka fayide foof a haali Seydi Niang Allah jarama eɗen gondi ɗo e debbo pullo ɓurɗo lollirde Marta Linda mo ganduɗa eɗen keftinimo to e banggue TikTok o kono eɗen gandi ko pullo Mali tigui en jiima ɗo hande e nder Sénégal Marta min calminima min juurimama mi salmitimama mi ñaganimama Allah moƴƴere min mbawi andude Marta Linda ko ittu ɗum guila Mali ha Sénégal saabu ɗum Mali e Sénégal ko gonga koddi kono no woɗɗi arde nurtade mawluda to ummi to woɗɗi to witti to woɗɗi holko addima ha ɗo e nder Madina Baye e nder ɗo e Daara Halayɓe galle Cheikh Nourou Dine Hamad Aliou Ray alhamdulillahi rabbil alamina a namdima kam ko mbawmi jabadema e mbiyammi tan ko mi salmini Sénégal naaɓe kala mi salmini Fuutankoɓe mi salmini ceernam cernal ceernaɓe waliyal waliyaɓe e addi kam e Daara Halayɓe ko Seydi Nour denɗiraɗam ko jinnaɗam ko neɗɗo mo ganduɗa yiɗimi horsinimi faabima kam e gueɗe kewɗe itti kam e probléme uji kewɗi alhamdoulillahi rabbil alamina so o waɗi gammu so aduna o foof waɗi gammu so gammu ni waɗa ɗo mbawammi tan ko huccude ga ko ɗum yettini kam ɗo yete e Daara Halayɓe ko ɗum yettinma ɗo e Daara Halayɓe a ɓooyi gammude a ummima guila Mali ha ɗo e Sénégal holko jiiɗa ɗo ka yirhano banggue goɗɗo e nder gammu alhamdoulillahi ko jiimi ɗo ko machallah ene jiimi ɗo ko teddugal jiimi ɗo ko organisation mo ganduɗa e Cheikh kanko wonko jiimi e makko ko waɗi kam ettune mi ronki hay haalde tafon aɗa yaha e ceernayɓe hewɓe jaaha tawa ko ñeeñɓe walla maccuɓe walla bindineɓe gone e galle liggo mais sa ari ɗo e galle Cheikh guila min ñani min natɗo e dimanche hande min jii ko joom suudu makko e ɓiɓɓe makko famille makko dari ene liggo hay goto wattani hen junggo mum
e won gonannoɓe wiyata ko hoɓɓe aroɓe ɓe ñeñɓe ɓe ƴiwi jeeri fatal ko ɓen liggoto ɗum taw kadi waɗa kam touché kala ko jiimi e galle ceerno somo wimɓe ɗe haala so goɗɗo limtani kam ko yi mi yejji tan ko yam ko wonɗo ko diina wonɗo ko teddugal wonɗo ko machallah ko gilli tigui rigui ɗi ganduɗa ñande jettimi e denɗiraɗo o wi kam denɗi ko gueɗe ɗiɗi ha tati waɗɗima ɗo ñaama jara juula ɗanoɗa ko ɗum jiɗmi mbaɗana kam par ce que ñande garanmi ɗo nde ɓinguel bandam tawne wuuli mais hande alhamdoulillahi mbeɗa yetta Allah e nolaɗo mum mbeɗa yettamo kanko mbeɗa yettiramo sababude ko ɓe mbiyata e nikkel ñaan on woni bandiraɗo gorko mo wona bandi gorko machallah wulino diaw ko kanko nangui junggam aro totti kam ceerno wi so calcalo ne yaare duuɓi temedere so maabo ne yaare ñalawma goto ko kamɓe jiɗɗi bisimilla mi galle he guila nden ha joni ko teddugal tan joganami ɗo ko ɗum tagui ko ɓe mbiyata ko so waɗi dande tan ko ga paami assalamu aleykum bandiraɓe no mbaɗɗon jaam tan ni eyyi no mbiɗani tan daara kam daara halayɓe mataw yimɓe fof ene gandi ɗum yimɓe fof en nana donc alhamdulillah min komi almude ceerno komi almude makko guila ɓooyi guila Gabon eyyi ɗon nen ɗo kalɗa Gabon ɗo par ce que kala ganduɗo cheikh andi ɗum ko woni ko Gabon wadde an ko Gabon gonnoɗa ko almudo papa guila Gabon min mbawi aɗa wawi artande min seeɗa e gandodiral mawɗon e Gabon e darde makko e nder Gabon darde makko ko darde diine kankam ko ɗum Allah feccimo darde diine min no mbimami ni tan komi almudo makko ça fait longtemps gandumomo pratiquement 85 kono fayido kam ni ko kanko nandi kam hen gonmi taali ɗum ɗo taaliɓe Baye Niass ɗum ko kanko waɗi ɗum kanko woni sababu o kanko tarbini kam kanko andini kam foof dal soko Allah Gabon noon kam machallah zawiya makko poɗɗo ni walla poɗɗo zawiya makko Dakar o nen Gabon kanko darde makko toon tan ko tumnude yimɓe min jogui ɗon ko registre mawɗo machallah mi anda combien de page yimɓe ɓe o tubni toon kanko vraiment ɗum woni ligguey makko toon ligguey makko jogui zawiya donc o tubno ɗumen ɓe gara ɓe jangga e zawiya o alhamdoulillahi dal affaire diine ɗa kankam ko ɗum woni toon ɗum o waɗata Gabon ɗum o waɗata ɗo ete zawiya makko ɗo wawi wonde foof ko ɗum o waɗata donc voilà a jarama neno am c'est très important par ce que komin ɓami arde ɗo ko min kewani hawrude ɗo e neɗɗo mo ganduɗa taw ko nanɗo Pulaar tigui taw ko gondunoɗo e makko Gabon wonde makko ɗo wonɓe ɗo ɓe tan an noon a wonde makko guila Gabon a wonde makko ɗo a haali ko waɗi ko e nder Gabon ko tubni toon yimɓe ko ganduɗa ko ɓe tawno woni koye diine goɗɗo arti ɗumen diine l'islam o watti ɗumen ɓesguji meɗen ha hande wonɓe ganduɗa ambassadeur uji hewɓe wonɓe e pays ji arabe ɗi taw ko almuɓe makko ɓe jangguino o tumni hande ha kañumen koye mumen ala ko ɓuuri men wonde julɓe kono noon kadi en jii caggal nde ummi Gabon arti ɗo e Sénégal ko waɗanno Gabon ko kadi en jii kadi ko ɗum waɗata Sénégal Allah waɗi on gondi Gabon kadi a arti kadi on tawdiri ɗo e Sénégal ari ha ɗo e nder wuuro makko woni Dara e Halayɓe te kala naɗo oɗo galle sa renaki mbiyata wona e Fouta gonɗa ɗum holno jirɗa ɗum holko kalta e ɗum oɗo galle no wayni e darde nde o daari hande pour kadi Fuutankoɓe e Sénégal naɓe fof artude e nder l'islam tigui gonda tigui ɓiɓɓe julɓe tigui kono kadi gonda tigui e nder lawol Cheikh Tidiane ngol eyyi ko mbimi ko tan ɗum ko dokke Allah kanko ko ɗum parcours makko ene juutini wona tan o ummima ɗo tan o yeehi Gabon o rewi ko Côte d'Ivoire après fuɗɗi arde Gabon donc ko waɗi ko Gabon nde Allah artirimo ɗo omo jogui toon ɓesgu machallah ɓesgu ni kamɓe kala ɓe garti ɓen ɗo yete kono ko waɗi ko Gabon ɗum waɗi Dakar zawi makko Dakar to yete machallah donc affaire diine dal nanude yimɓe diine andindeɓe Allah kanko ko ɗum woni mission makko te mission o ko ɗum o waɗata ɗum Allah hokkimo machallah ɗo yete terrain oɗo galle oɗo kay mbiyatni nde o ƴeftat ɗum ko haydara terrain ni haydara minen min garin ɗo won hitande haydara terrain ni o soodi eyyi donc kala ko ɗimin ɗo yete hande leɗɗe ɗe ɗo avant ni mataw bâtiment ɗen daari a yiyani leɗɗe ɗe les arbres et tout kanko awi machallah Allah wallimo kadi bâtiment ji ɗi ɗo jippiɗen ɗo jippinta ɗo hoɓɓe ɗon tan machallah an kam a yii mi haalani noon galle makko ɗo Medina Baye dokke Allah dal en jetti Allah eneraɗo mum en jettimo ceerno ene handi hen par ce que ɗo jiiɗamo ɗo mataw ni onon kam on jewtidi neɗɗo meho
ɗo tolni diine fof haɗani yimɓe ene cuusimo almuɓe en cuusimo par ce que o tellini hoore makko haw foti almuɓe aɗa ɗum ne c'est important ɗum nene moƴƴi par ce que so yimɓe kulinomo tan hay goto yettotako kono machallah yettere Allah dal la ilaha illallah Allah la ilaha illallah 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 Allah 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 la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم سبحان ربك ربنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.